Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windare TV on calminama moni kala to wawi wonde e wonirde bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe wimi e wimami bandiraɓe Fuutankoɓe bandiraɓe aduna kala emin ɗo henne e juude jaaɓe sen mbi juude jaaɓe noon ko juudeji tati juude jeeri juude waalo juude hakkude maaje juude sara babaɓe hande noon eɗen ɗo juude jaaɓe sara babaɓe te e son tawi en duttima caggal seeɗa eɗen ganduno joguinoɗo lefol ngol ko Diagaraf Doura Ndiaye te eɗen gandi o ɓooyi e lefol ngol machallah o bonnani ngol ha hande ndegol ummi e makko tan arti koye Diagaraf Amadou Djinga Diaw konkone eɗen gandi machallah o waɗi hen gueɗe payde dinde no fewi nde ummi e Diagaraf Amadou Djinga Diaw ngol arti koye Seydou Ganda Ndiaye eɗen ɗo noon hande jogorɗo fiilede o noon o wiyete ko Doro Diaw konko jogori ettude lefol ngol ene moƴƴi bandiraɓe sukaɓe ganda fina tawa meɗen ganda kadi holko gummi ganda hol kañumen nde wonno eɗen gandi leppi ene heewi to gandanɗa hoorema ko ɗo woni Fouta meɗen ene saaɗi naata wuuro worta ala leppi tati leppi nayyi leppi joyyi kono noon ene moƴƴi sukaɓe ganda kañumen hol iwdu mumen saabu ene heewi hande so tawi ko Foutankoɓe ni ganda hol leppi gonɗi e nder wuuro mumen ala ko haali wonɓe Dakar walla wonɓe extérieur ɗum noon ene moƴƴi cosaan men artire fina tawa men artire sukaɓe ganda hol kañumen ɗum noon ɓoyata inchallahu rabbi garen e lefol mo ganduɗa on woni Doro Diaw darnimi ɗo hande ko saabu weltare nde ko oɗo gorko jogorɗo fiilede juuɗe so Allah yanti hen fiileteɗo ko Doro Diaw Doro qualité ji ɗi gandumi e muɗum ina keewi saabu ko ardi foof ko neɗɗo kewɗo jaam mo haɓeraki ko neɗɗo mo ganduɗa ko deeƴo hakkille ko neɗɗo kadi mo ganduɗa ko joom leñol banggue yumum e banggue bamum alay saago haajuji ɗi fof goppe nde wonno hol noddude hande ko Diagaraf ɗo no Diagaraf ɓiɓɓe Diagaraf en Diagaraf kadi immima e Diagaraf kadi hoori kadi e Diagaraf to Doro Diaw ɗo Diaw o wiyama Diaw kadi yo jogoro jaam hakkude neɗɗo tan kadi e kaw mum hakkude kaw e karaw ɗum noon ko yettude Allah e nelaɗo saknamate Diaw kono woyo Binta Diaw woyo Binta Diaw mo bonnani New York mo bonnani États-Unis d'Amérique on ne way kono ɓe mbayni nde wonno ko joɗom foli Touba Mbakaba foli Ndoaba Sari debbo nafani Sari gorko nafata o noddi min ko guila o immaki Aissa Seydi Gande noddi min ko guila o immaki kanko ona Dieynaba o noddi min ko guila o immaki yemin pottuɗo juuɗe e fayalo ɗo fayde e lumbaki lumbu lubam laana neldam gawƴo o kadi neɗɗo kadi yiɗi tan koɗo jeeyi yiɗi tan kadi koɗo jeeya gonɗen koye hoore wuuro he kadi notiɗen ɗo ko ñalade bandiraɗo gorko ha woni gonga o Doro Diaw ñalade fof noon fuɗɗonode ɗo e juuɗe wortima ɗo ene galleji babiraɓe moɗon he aɗon golde e ndimago moɗon yimɓeɓe kadi ganduɗa hoorema ɗacciɗon ɗumen ha woni gonga keddoni ɗon e ndimago moɗon he ɗo e juude jaaɓi e fayalo ala ko maayi ɗo ala ko yooli ɗo ala ko majji ɗo hena ɗo ɗo joɗiɗen e galle Seydi Gane Diagaraf mo wujjani laamu Diagaraf dono Diagaraf tan Diagaraf Sambou Mar Salif Demba Wali hamme jaayi takko maren tase Bourguilen ko o woni mani Diagaraf sortant yahani hay nokku woɗɗani hay batte saabu piileteɗo hande Diagaraf wiyete Doro Diaw kañum e o galle mo jooɗiɗen o jaltuɗo e lefol laamu Diagaraf mo jooɗiɗen kañum tan ma nani e Coumba Gande jiidi yumo e baba Coumba jibini ma nani Doro wiyete ma nani Doro wiyete Mamoudou Baydi Diaw kañum yirlonde to banggue Diaw Diawɓe ko hande lefol laamu yirli ha arte juuɗe muɗum en jetti Allah noon nde taweɗen ñalawma o en jetti Allah noon nde taweɗen oɗo ñalawma enen foof joddiɗen ɗo en sen jooɗima e o galle Diagaraf ma nani Doro Diaw ina dawri fiilede lefol jooɗiɗen koye galle makko ko ɗo woni pale makko ɗo woni kosam makko neɗɗo jogoto ko ɗiɗo jogoto yumma jogo baaba alhamdoulillahi rabbil alamina kanko ko pur 100 yumma koye bab makko Allah tottimo ala ko neɗɗo wawi hen yumma ko Diagaraf bam makko ko Diagaraf ko jokkoreri nde wona duddu yumma ngeloba baba ndaw jibina koye manani e jajali mawɗi ko joom ɓellere hinde Allah ene aɗa mum hande ko woni sababu nadde ne juuti ko Diagaraf Doro Diaw so tawi noon yimɓe gandodiri duuɓi 35 tasala hakkude men so ñalani feeñi jomum tintine
ɗum woni sababu garal men ɗo hannde juuti on mbi noon jagarafaji fof pilama arti hannde juuɗe makko enen ɗum ko sens min hawrde oɗo jamanu nde wonno neɗɗo yiɗi hunde taw Allah gaynani heewi yimɓe ɓe tawtata nde Allah hokkani ɗumen ɗum yo Allah yurmo yafoɓe enen heddiɓe ɓen yo Allah junnen balɗe meɗen ko tagi wiide jiɗmi ko settade seeɗa nde wonno ɓuri tidde ko gara e nokku tawa bande en doka ɗon gueɗal so min garno ɗo min tawi bandiraɓe ɓe ngala ɗo gueɗal tan min coofata nder hen kono nde min gari nde min tawi ko bandiraɓe ɓen dokka ɗo gueɗal neɗɗo noon yoɗata koɗo jeeya tiiɗata koɗo jeeya so tawino on tiiɗano ɗo on jonnaka ɗo tan min mbaɗo yodde min gari noon min tawi bandiraɓe men ɓene tiiɗi ɗo ene jooɗi ɗo ndeka min jooɗi hannde minen so min kooti noon gijilon min dañi komin kaali nde wonno min mbayni ko seɓɓe koliyaɓe so tawi noon a ummima giilon ka ummiɗa koye seɓɓe koliyaɓe a tawi mana are juude jaaɓi sa hoti dañi ko kalɗa saabu ceɗɗo giilaji wiyama ko juude jaaɓi on ko weltare mawde wonan ɗum hakkude e juude saabu hakkude juude e giilon somi yejjitani ɓe dañji ñala tati gila e babiraɓe ɓennuɓe gari ɗo notata ɗo lamba juurinaɓe babiraɓe notima giilon lamba minen min gari ɗo e génération men lamba ɗo ngoɗo wuuro juude jeeri de rewo ngo min notima toon lamba andi ɗum noon addi ɗum ko yimɓe jiidude so yimɓe jiidi noon kala ko wawi wonde hakkude men wonata ɗon mana ko teddugal gonɗen ɗo koye galle jagaraf dono jagaraf tonɗo jagaraf nde jagaraf seydi filete nde en gari nde jagaraf mana dooro filete nde en gari ɗum ko welede Allah min calmini kala wonɓe ɗo henne min juurima ɗumen en ñaagima kadi Allah moƴƴo baɗowo wala ene welirani ni ko hucca ko yo Allah joofu ɗum e dow jaam en puɗɗorima bisimillahi yen gortoro alhamdulillahi rabbil alamin en duwima ko waɗa ko yo Allah fewnuma ya raw ko Allah ndewɗen hen dooro jaw ko filete ko omo handi hen ummi koye makko fayi koye makko lefol ngol ummiɗo ko kaw makko kañum e nene makko jiiduma e baaba ko seydi gande no Kumba Gande ndege noon so seydi gande ɗacci kanko goɗo ƴetti ummi koye makko fayi koye makko keɗoɗe juude jeeri juude waalo juude hakkunde maaje keɗoɗe kam keɗoɗe kam mi yima noon jangu gaydi Sambali Dawuda ko ñalawma juude baale ya jogoro jam doroy Mamoudou ya jogoro jam jagaram juude ya jogoro jam beñu gannam yo holko wawi waddini ko wona Allah jam ñalle mon taniraɓe biige waali kayde waali yara waale mbemba waale o jam ñalle mon taniraɓe sangulle waale o holko wawi waddini ko wona Allah jangu juude yante jangu gaydi Sambali Dawuda koy ñalawma juude baale Amadou Ali Dawuda Samba Yoro Birane haddima ñalawma juude baale baydi Bokar Sala Abdoulaye umral muminina haddima ñalawma juude baale ngalla nani noori taniraɓe tengalla Bokar Hammadi Yamel iwdi konko Boubou Moussa heddi ñalawma juude baali tabaleje koye jayni jam tabaleje ɓiɓɓe lamɓe jayni tabaleje ɓiɓɓe lamɓe ko jeeɗiɗi ndewi day ndewi galang ndewi galti galang ndewi wona ko ñalli kala waala ndewi wona ko waali kala dawta
ndi pendire hande Allah warani mayata jam jam non dañu gannam e sa seydi gande jam jam dañu gannam jam jam non mata wana ko jaybe jere jaybe walo jaybe jajan jaybe koy nana gulali jaynaba seydi gande albarka albarka Allah albarka ma beñu gannam samba mayram molo boroga demba takko sandigi mo sadaka nyalande mata wona be mbinon taniraɓe jali jagi mayram assalamu aleykum assalamu aleykum beñu ganname baydi ndiaye hande de mi yiman ma ñalawma je bili basi gulali ngulle bil basi taballeje njayne bil basi taballeje koy njayni aysata gande aysata saydi gande njay doroy mamoudou sire albarka ma doroy mamoudou sire hande debi yimambe ñu gannam yo samba mayram molo boroga tawnoɓe janguga idi samba dawuda ñalawma juude baali o holko wawi wadde ni ko wona jayla jamdilli taballeje jayni ɓe ñu ganna yanjiru jam yo jagaraf yanjiru jam doroy mamudu yanjiru jam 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 jaynaba seydi gande jam jam maysata seydi gande jam jam beñu ganna jam jam beñu ganna wona konu dawa beñu ganna aɗa andi Doro Mama Yeeya ko geɗal makko ko jibinande makko Doro Mama Yeeya hande lefol arti kadi e juuɗe makko e mo roni omo tawi teddugal ngal galle ba makko ñalawma tinnare makko ne yettinimo ɗon hakkude makko e juuɗe ɗi tari fof tan yellemori hamadara sire non jangura fulori uno do garala non kele buluta ali koli sire tan bay to tawal dum on non de ali koli banyiwa yerwutina ye wayo yalla ye yela yo yawande yo yela hayo yela ele changuno do Muhammad Farisire toro nyaibi haygu jimbelani non e wayo yela ye yela yo yawande yo yela hayo yela yele ko nyande ma Doro e Mamoudou Sire yo yela hayo yela kani jagarab juude ko labanado nyalade non kontin golle o do ñalawma